Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti e heblo men heeso wonande nalɓe hesɓe ɓe jeyata bindi ɓe. Hande allo men gadigal ngal oɗon janga hen ko wiyete masɗe pular. Nde wonno ko masɗe ɗe ɓuri hewde yawde faamede. Nde wonno ɗe kewani ko ɗe joyi tan, so tongama gasi tan ceerta e majjere masɗe ɗe heeɗa bange. Ɗum saabi noon sa waɗi dani henne ko ɗum ɗo wiyete ay aade mawɗo ko ni windirte. Wadde kala ko jiiɗa ne wayni andu ko ɗum wiyete mawɗo o. So waɗi ni ɗum woni mawɗo ene nande le tokoso o, kono ɗo jangata ko masɗe pular, wadde ɗo ko mbiyatamo. So waɗi dani henne kala ko jiiɗa ko wayni henne andu ko wiyete alkulal mangal ngal ko ni windirta. So gasi jahana alkulal ngal ɗo, ɗum ɗo ko o wiyete o mawɗo ko ni windirte. Ngara ɗo mawɗo ko ni windirte ari ardi ko ɗum wiyete masɗe pular. Masɗe pular sa namdano fo tan wi ko ɗe joyi, ko ɗum woni mawɗe ɗe. Joni noon tokosal ngal ne sawnodiri tan e tokoso mawɗo o. Ay nani ko tan won ɗon, gonɗo dow o ko mo less o ko heddi noon ko gonɗo dow o woni mawɗo, less o woni tokoso. Wadde a faami woni tan ko manggal tokosal ari ardi. Wadde a andi mawɗo e tokoso. Kadi ngara ha ɗo cawnodirama e oɗo tokoso o nani, dow o ko mawɗo, less o ko tokoso. Gasi a andi mawɗo no windirte, a andi tokoso no windirte. Kadi ngara ha e mawɗo o, less makko tokoso wona toon. Ayi tokoso ni windirte. Gasi mo dow o ko mawɗo, less o ko tokoso. Wadde mawɗo tokoso. Gasi ngara kadi hay oɗo gaddanama o tokoso o. Aynani gasi mo dow o ko mawɗo, less o ko tokoso. Gasi ɓenna to uɗo, less to tokoso o mbaɗama toon, omon tokoso nani. Gasi joni a andi mawɗo e tokosal no manggal windirte, a andi tokosal no windirte, a andi. Kadi jippuɗa less noon garda polle ma holno foɗirte. Wonno ko goto ɓeyda goɗɗo, ay tan mbiya ko jangete ko ɗo haaɗi mawɗo, tokoso, poɗɗo. Gasi ɗo haaɗi ko jangete e hewde ko ɗo haaɗi. Ngara ɗo kadi wonno ko goto ɓeyda goɗɗo tan. Gasi mbiya ko jangete e hewde ko ni foti mawɗo, tokoso, poɗɗo. A gayni ɗo haaɗi. Ngara ɗo ɗo mbaɗani goto o nani ɓeyda goɗɗo mbiya ko jangete e hewde ko ɗo haaɗi mawɗo, tokoso, poɗɗo. Ari ardi ɗo tan mbawɗa ceertuɗa e majjere wiyetede masɗe
ngala kadi haɗo o ɗo woni ɗo less makko mbaɗa o goto ɓeyda goɗɗo pooɗa wonti o mawɗo o tokoso o poɗɗo gasi ayide o mawɗo o tokoso o poɗɗo ɓenna yeeso ngara e uuhe uune woodi ko uu tokoso e poɗɗo gasi mo dow o ko uu mawɗo less o ko uu tokoso less o ko uu poɗɗo ɗo haaɗi ɗo so ɗiggi a yalti e majjere wiyetende masɗe Pulaar wadde ko ɗo mba ay ɗo ɗo mbaɗani gaddeni oɗo o gaddeni oɗo o moni ayi waɗen ni seeɗa ha ɓuura yajde ni o jippo seeɗa one jippo seeɗa gasi ngara hankadi wona hankadi a dañi allol ma yaaji ngara ɗone pooɗa ɓuura yajde pooɗa ga ɓuura yajde on saaha ƴetta ɗo abbo yeeso on ara abbo yeeso foto makko o ara abbo yeeso foto makko gasi hankadi a andi ɗone o yalta bowol seeɗa on yalta bowol gasi on yalta bowol gasi laaɓi yiyama hankadi abbo seeɗa yeeso gasi hankadi mbaɗani henne mbiya oɗo woni a mawɗo o moni a mawɗo ko ni wayata ɗo woni a mawɗo gasi ɗo woni tokoso a tokoso ɗo woni a poɗɗo hankadi a gayni a sa faami ɗo kala ko jiimina wayni mi anda ko a mawɗo wiyete ƴettu kuɗol ma binda ɗum aɗa janga a mawɗo ha ɗigga ngara puɗɗa tokoso mbiya a tokoso ha ɗigga puɗɗa natande porgal mbiya a poɗɗo gasi hanka ɗo tan woni ko janguɗa a ne wayi hewde fof e bindi he yaltani ɗo janga ɗo ha ɗigga binda ɗum ha junguma rego garana noon ɗo mbiya i mawɗo ha ganda a andi no wiyete binda e karne ma aɗa binda i mawɗo ha ɗigga gara less ɗo i tokoso kadi gara pooɗa noon mbiya i poɗɗo aɗa haala aɗa winda ɗo noon teskuye ma wonɗo no moƴƴi ma janggoy la tokoso ko ni wayi ko ɗo ko i mawɗo woni ɗo la tokoso ene nandi e i mawɗo ɗo ko i mawɗo woni ɗo ko i tokoso woni ɗo ko i poɗɗo woni ɗo gasi a yalti i janga ha ɗigga so ɗiggi mbasa heñade puɗɗa arande ema aɗa janga e mawɗo no windirte no haalirte e mawɗo ha ɗigga ngara tokoso mbiya e tokoso ha ɗigga e ɗemgal ma ƴetta kuɗol ma mbajirde ha ɗigga so gasi ngara ɗo mbiya e poɗɗo ha ɗigga e ɗemgal ma ƴetta kuɗol ma mbañirtoɗa jangga ɗigga so ɗiggi kadi garna o mbiya o mawɗo ha ɗigga
binda. Kadi ngara mbiya o tokoso o tokoso o tokoso ha ɗigga e ɗemgal ma binda e karne ma. So gasi mbiya o poɗɗo o poɗɗo o poɗɗo ha ɗigga e ɗemgal ma binda e karne ma. Kadi garana uma mbiya u mawɗo u mawɗo u mawɗo ha ɗigga garaɗo mbiya u tokoso u tokoso u tokoso. So ɗiggi ƴetta kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa. So gasi mbiya u poɗɗo u poɗɗo u poɗɗo gasi. Hankadi ngal ɗo alwa so ɗiggi tan a yalti e majjere masɗe pular. Hankadi a wonti gando on bange. Alluwal jangetengal e masɗe to bange pular ko ni foti ni foti. Ɗo tan ƴettata kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa janga ɗigga. A saggi noon rewɗo mbaɗa 00 mbaɗa 221 ma 77 mbaɗa 906 mbaɗa 14 mbaɗa 81. WhatsApp o nan ɗon. Ay WhatsApp o nani. Gasi on saha ma yi hen ne windi hen Yaya Ly ni ne windi hen Yaya Ly. Ngara kala hen haalandema kolla ka jiɗɗo jangude ngara kalanɗa sarɗeji ɗi ɗi belima naata janga ayda jokka haajuma an jangata an wawata a naftorto. Wadde alluwal ngal nan ɗon ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañitoɗo jangon ɗigga jangen ɓaren. A ɗum ɗo woni a mawɗo ko ni foti. ɗo woni a tokoso ko ni foti. ɗo woni a poɗɗo gasi ko jangete a e hewde ɗo haaɗi. wotan ko a mawɗo a tokoso a poɗɗo. masɗe ma pular ko jangete a ko ni foti. So ɗiggi a yalti e majjere nde. Ngaraɗo ɗum ɗo woni i mawɗo i tokoso i poɗɗo gasi. I mawɗo ɗo woni i tokoso ɗo woni i poɗɗo ari ardi. ɗo woni e mawɗo ɗo woni e tokoso ɗo woni e poɗɗo a gayni e. ɗo woni o mawɗo ko ɗo woni o tokoso ɗo woni o poɗɗo a gayni o. ko jangate o e hewde ko ɗo haaɗi. Ngarana u mawɗo ɗo woni u tokoso ɗo woni u poɗɗo ko jangate e hewde ɗo haaɗi. wadde kaɗen ɗo ƴetten kuɗi men e karneji men mbañiɗe janggen ɗigga. ɗo e ndiɗo a goto nani jiide wadde a jiiɗa jangude o mbiyeɗa ya rew. a jiiɗa nadde o ɗo mbiyeɗa ya rew. ngara kaala ka jiɗɗo jangude min kalama sarɗeji ɗi aɗi belma naata janga a yiɗa gacca jokka haajuma ni foti. a welnaka jangde an yi jangude ngara janga ko jangde wiya ngara janga tan mbawa jangga mbawa. en puɗɗi hande fuɗɗa hande jangde ɗo fuɗɗi wonande natɓe hesɓe ɓe mbaɗana ngoɗo heblo hatta noon jangganoɓe adana ɓen ko jokkoɓe jangde mumen so Allah jaaɓi. ɓe arɓe hesɓe ɓe jeeyi alluji kese ɗe ɗimmal ngal jeeyat ɗum ko janggoɓe rewɓe hen ɓe wonɓe yeeso ɓe ɓenne joguiɗi ko bindana mum less. ɓeɗo ko fuɗɗitiɓe ɓe ganduɗa arɓe hesɓe ɓe jeyata hay batte ɓe yiɗɓe jangude ɓe e kala jiɗɗo jangude suka hen mawɗo hen debbo hen gorko jiɗɗo tan wiya ngara bindoɗa naata jangde ƴeewa karne ma e kuɗel ma ɓallina yeeso ma. so jangde yonti ngara bindanɗa windana ma ƴetta janggoyande. so ɗiggi ko an jeeyi
sa wawi ko an jeeyi sa naftorima ko an naftoroma minen yo Allah wallu yo Allah newnu kadi yo Allah reen Allah on gondiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yo yaali école Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama wasalam ƴette kuuɗi e karneji mbañirɗon janggon ɗigga on koola koye mon ƴeewon bawɗo ɓalɗon sara makko omo holla on omo walla on ha jiiyan lawol.